Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا نافعا. Haray musidɓe julɓe, nde eɗen mari yewtere seeɗa ko yowitii e wasiye, e wasiyagol njombindirɓe ɗiɗo hannde asewe, 31 lewru jeetataɓiru 2019. Ko yewtere seeɗa ni tun wasiye, ko waaweten wasiyaade tigi tigi on njombindirɓe ɗiɗo, njombindirɓe ɗiɗo. Si tawii tan on ɗumannike, eɗen jogii ɗo wasiyeeji 20 ko wasiyotoɗen debbo on, wasiyeeji 20, gorko on kadi aray ɗen marani mo wasiyeeji 11. On ɗon hay sen ɗuɗɗinaali haa ɓe fof ɓe waawi heɓude 20, kono ndaara e gorko on fanɗa, debbo on ɗuuɗa tigi tigi on. Debbo on en ndaara e wasiyeeji 20 ko laaɓanten mo reedu tigi tigi on, fii si ƴettere nden waɗi. Si ƴettere nden gaynaama waɗeede, tugaale ɗen nay timmi, duwaaɗo okkitirde on okkitiri, seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe ɓen seedike, haalawol ngol okkan mi okkii ma on timmi, teŋe ɗen timmi, en anndi haray tigi tigi on wonii dewgal. Ɗum ɗon haray en fof ko ko annduɗen haray dewgal ngal timmi. Hannde kadi non sunnaaji ɗin eɗen anndi no jeyaa e majji e khitba on waajagol ɓe, waɗugol yewtere muhaadara seeɗa. No jeyaa kadi e sunnaaji ɗin waɗugol waliima on, peera on, yani noddugol yimɓe ɓen, ɓe ñaama, rewɓe ɓen e fayɓe ɓen fija. Waɗugol du'aa'u kadi, du'anooɓe kamɓe ɗiɗo no jeyaa e sunna. No jeyaa e on du'aa'u: "Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a baynakuma fil khayr." Ɗum no jeyaa e sunna. Feññingol ngol kadi nden ñande hara fayɓe ɓen e rewɓe ɓen fijay. Ɗum ɗon kadi ino lannda, no jeyaa e sunna. E du'aa'u kadi mo gorko on haani waɗde on si dewgal ngal gasi ma ɗo yo ɓe hawde mbalndi ka aranu. Ɗum ɗon tigi tigi on hino haani. E gorko on no haani ƴettude junngo mum ñaamo ngon fawa ka tiinde debbo on. "Allahumma inni as'aluka min khayriha wa khayri ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi." Ɗum ɗon kadi ko jeyaa ɗum e sunna. Sunna kadi fii hella ka dewgal kadi, tuma kala ɓe hawtata mbalndi, ɓe waɗa du'aawu, nani gorko on waɗa du'aawu haanaaɗo waɗee ɗon, "Bismillah. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana." Ɗum ɗo haray tigi tigi on, ko ɗum ɗo woni sunnaaji ɗin, e ko waytata wano ɗum ɗo, no jeyaa e sunnaaji ɗin. Si ɗon kadi feƴƴi, haray tigi tigi on, khiyaar kadi no woodi, ɓay enen Islaamu on newnana en ya yaadu e debbo on wondoyon haa anndindiron jikkuuji ma jiidoɗon si njombindiron hara dewgal haɓɓaaka. Haray Islaam kadi no newni si tawi ɓe tumbondiri, si tawi ella yani e goɗɗo goo tawi oya mo alaa ella on, Islaam no jonni mo haqqe makko on yo suɓo si o wonay ma si o wonataa. Ɗin non ellaaji yo taw hara ellaaji ɗin naa ko bonnata diina, wanaa ko bonnata ngurndan neɗɗo on. Si ko ɗin ɗon ɗiɗi haray lanndagol alaa, Islaam ko wi'i ko yo ɓe sertu. Amma non ayibeeji ɗin ma ellaaji ɗin ma defooji ɗin, si njombindiral ngal waɗi, wano jooni oya tawi ko feetuɗo, ɓe anndi feetereeji no ɗuuɗi mooli, wonde tigi tigi on ɗuuɗi nooneeji, kanɗi no ɗuuɗi mooli nooneeji. Jooni gorko on ko feetuɗo ma debbo on ko feetuɗo, feetere nden hara so memminike o piyay, ma wonde wi'a sunna e sundu ma o ɗeɗɗa e oya sifa ɗin piiji, haray si tawi ɗum kan hino annda, haray tigi tigi on, si tawi no tiiɗi ko ɓe sertu ɓuri moƴƴude. Si tawi non tiiɗa, wonde ko piitagol tun diwna, ila machallah, ma si wiccaama ndiyam wano anndirɗen feetereeji goo, ɗum ɗon haray ko mo feeta on lanndete. Si mo waawi wondude e makko, o wona, so o waawata, onon ngalal makko ya dewgal bona. Ma ɓe jombindiri tawi e jaka, debbo on ma gorko mo hino mari ñaw ka awra mum. Ñaw ka awra mum. Tawete soit awra on kadi ma hara himo fanɗi, ma hara himo njanɗi haa. ma hara tigi tigi on o sella e muɗum, o mari problème ma ñawu, ino e nder mum raaɓayngu, kono hara na bonnayngu wonki, wano sida en ko wayta tawa non non. Hande kadi, oya no waawa landeede mo alaa problème e awra mum on, o lande si mo waawi wonde. Ɓay bonnata diina makko, o bonnata ngurdam makko ɗam. Hande ɓe ñeeñina tun, si tawi o wi o waawata wonde, Islam no newnani mo yo dewgal ngal bonne. Si tawi kadi gorko on kadi o woni yooruɗo junngo haa o dépensata, tigi tigi on tawete debbo on heɓaali ko fawtano ɗum dépense on, o alaa ka o itta ɗo kadi mo waawi wiide o wonata, o yaha, dewgal ngal no waawa bonneede. Si gorko on kadi yehi anndaaka honto yehiri, debbo on habbike haa ronki, mawɓe ɓen yeetaama, ɓe ɗaɓɓi communication, ɓe yiɗaali, mo waawa kadi, mo waawa senndireede e moodi makko, règle ji ɗin kadi no waali ɗon, e tigi tigi on. Si iwi ɗon, ɗo en arde ka wasiyeeji, ko fii dewgal ngal tun wonɗen haalde ko ɓuri e laɓɓurude, mo ɓe annda tigi tigi on ko honto ɗum yowi ma ko honno ɗum yowori. Si feƴƴi ɗon, haray huququ zawjati ala zawji, e ko gorko du'a waɗande ɓeyngu mum kon si dewgal ngal haɓɓaama, ko al mu'ashara, mu'asharatu bil ma'ruf, ko wondugol e debbo no Islaam on wi'iri non, no anndira non, no moƴƴiri non. Wano ñammingol mo, holtina mo, walla mo heɓa ka o waalo, si o nawni, walla mo haa o ñawndo. Yani tigi tigi on howa mo, wallito mo, ɗum ɗon hino lannda ko haqqe goo non. E ɗimmo on ko taalimu ha dariri jannugol debbo on ko wonata ko e ɓaawo mum kon. E to haa annda tigi tigi on waawina mo wano salligagol, juulugol, e tigi tigi on lootagol lonngal, ko honno conci ɗin ƴettirte, ko honno tigi tigi on piiji diina ko tawete wonata ko e ɓaawo mum kon. Tawete si waɗaaka tun on tigi naatu e yiite, ɗum ɗon gorko on gila ñande debbo on hewti no waɗɗi mo waɗugol ɗin ɗon. E kadi talzimuha bi adabil Islam, forsugol debbo on kadi yo waɗu tigi tigi on neediiji l'Islam ɗin, hara no wowlirte non, no yaarete non, e ka yahete ɗon, e ko wattete kon. Fof o oblisa debbo on tigi tigi on yo waɗu, parce que so waɗi ko nafoore makko kanko debbo on, e nafoore gorko on kadi, neediiji, règle ji, neediiji l'Islam ɗin, o forsa ɓeyngu makko yo waɗu. Ɗum non ko forcé, nde wonno ko sariyaaji ɗi Allahu subhanahu wa ta'ala sar'ini, wano taarugol ngol, wiyen tiggagol ngol, tigi tigi e ko waytata wano non. E gorko on kadi no jeyaa e haqqeeji ko jontata debbo makko on nunɗugol hakkunde, hay so ko kamɓe ɗiɗo tun, na non fii si rewɓe ɓen ko ɓe ɗiɗo, maa ko ɓe tato, maa ko ɓe nayo, no lannda nunɗal, ko haqqe goo kadi. Nde wonno si o nunɗaali ñande janngo, o immitoytota senngo makko goo ko mayɗum, yo Allah dandu en. Haray nunɗugol ngol no lannda. Ko ɓuri non heewde kon, enen ɓay busse men jikkinora nunɗal. Fayde marɗo ɗiɗo maa mari tato, ko ɓuri heewde kon fof haray si na Allah walli mo, haa haray yiite ngen no ɓuri mo ɓattaade e di alijanna on. Hiɗen toro non marɓe ɗiɗo, marɓe tato, mari nayo, maa mari gooto, no faalaa ɓeydude, maa alaa hino faalaa jombude, yo Allah hoynan ɓe. Si Allah hoynanii ɓe, o waɗa ɓe feewɓe, nunɗuɓe hakkunde maɓɓe e sonnaajo maɓɓe on, maa sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Allah wurtana ɓe ɓerɗe maɓɓe ɗen, waɗa ɓe ɓerɗe yimɓe julɓe marɓe iimaanu, ɗaɓɓooɓe alijanna, o hoynana ɓe fi diinihim wa duniyahum. E kadi no jeyaa e haqqeeji ko gorko duwa jonnutude ɓeyngu mum, hara o yeetaaki defooji makko ɗin. Anndi woɓɓe haray debbo on tigi tigi on o aray tawa ɓe wiino mo ko o jiwo, tawa na o jiwo. Ɗum ɗon kadi ko feññingol ɗum ɗon no jeyaa e kata ɓurɗo mawnude. On tigi no waawa lettoyeede lette feccere ɗe mofte ɗo ko lettoytee ko. Ɗum ɗon kadi ko jeyaa ɗum e muharramaati harmuɗi. Kala ko tawɗaa jiwo on no wondi e mum hella ka mbalndi wowletaake. Haray firtugol gunndooji ɗin maa wowla ayibeeji nder nderji ɗin, ɗum ɗo wowletaake. Sinaa hara ko wona ko dokteer ɓe ɓen, maa ñawndooɓe, si tawi hara ko ɓen sino gayna ɗum, hara kadi ko no Islaam on wi'iri non. Ɗum ɗon fijirtaake, wi'ugol jiwo on ko jiwo maa wanaa o jiwo, ɗum fijirtaake, ɗum ko jeyaa ɗum muharramaat. Hay si woni jooni wonde debbo on ara no boni mbalndi maa o hiray maa o sonkay, ɗum ɗo fof wanaa ko haaletee yaasi, ko hakkunde mon tun. E waytayɗi wano ɗii ɗo, haray gorko no duwa wallitaade debbo on e ɗii ɗo. So wallitaaki mo ñande janngo ka moƴƴi makko taƴoytee o hetta. Si wii ɗon, haray debbo on kadi ko no duwa waɗande moodi mum. Haray ko attaatu fil ma'ruf, ko ɗoftagol mo kala ko tawetee bonnataa l'Islam. Ɗum ɗon hino haani o ɗoftoo mo. Kala ko bonnataa l'Islam, o wakkiloo o ɗoftoo mo. Kala ko tawi bonna Islam maa bonna e ngurndan, ɗum ɗon ɗoftetaake. Yani debbo on ko haani yeddude moodi mum ko piiji ɗiɗi, ko si tawi gorko on yamirima yo yeddu Allah, miɗo faala en yaltu hannde, kono an a ɓorta tiggara, tiggota ko ni accitirta hoore nde, maa ko pantalon waɗata yaltira non. Ɗum ɗon haray o ɗoftotako mo e ɗum ɗon. E ko waytata wano non, non, non. Kala ko tawi lundike diina na yo ɗofto gorko on. Kala ko tawi ko toonin capacité makko on, o waawa waɗde ɗum, o ɗoftotako. E kadi, haray debbo on hino haani anndude siyanatu ardi zawji wa sa'iri shu'unil manzil. Haray mo haani kadi wattande yila piiji ɗin ka suudu. Haray ko kanko ayninaɗi, gila e paɗe ɗen, haa e suusetiji ɗin, haa e paratiji ɗen, haa e ɓiɓɓe ɓen, haa e gollooɓe ɓen, haa e kaarooje suudu ɗen, fof ko kanko aynina ton. So o heɓi non gardien ma golloowo, si Allah okkori moodi makko mumen, ella ala, kono haray kanko aynata ɗum ɗon fof ka suudu wata bonu. Parce que si boni ko kanko lannditoyte. Parce que gorko on haray no sarsi sarseji heewɗi, addugol ko ñaame, e yoɓugol njoddi suudu, e si goɗɗo nawni e ɗiɗo piiji fof, haray tigi tigi on, ɗum ɗo fof imo sarsi. Debbo on kadi haray wattangol yila e suudu ndun, mooɓita waɗa piiji ɗin fof kadi haani wonde ɗon, haray ɗum ɗon tigi tigi on. Haray ɗum ɗon tigi tigi on ko jeyaa ɗum e ko waɗɗii mo, haray o anndita ɗum. Si iwtii ɗon kadi no jeyaa e toɓɓere nde on, nde rewɓe ɓen duwa wattande yila, taslimu nafsaha, tigi tigi on indal haaja. Tuma tawete kala gorko no hatonjini e makko, si noddii mo, hay si ka fuuru bireedi o woni, ko yo sorto o yaha, ma hay si mo woppude, hay si mo defude, hay si mo rottude, ko yo accuto o nooto ko moodi makko noddi mo kon. Tigi tigi on, si moodi makko wi'i ko mi noddir ma, ko en jooɗo tun fijen, ma ko en lunnondir, ma ko en waalo ka danki, hara o salaaki, o annda ɗum ɗon no jeyaa e toɓɓere njande ko o jombira. Tigi tigi on, o jaɓana moodi makko e baŋŋeeji ɗin fof. E kadi kala golle ɗe debbo on gollata, tawete wanaa golle diina, wanaa farilla e hoore makko, imo haani waynaade moodi makko fii waɗugol ɗen ɗon golle. Haray so o waynaaki, haray tigi tigi on, haray moƴƴanaa mo, haray o tooñii moodi makko. Haray hannde kadi ko woni hakkunde maɓɓe kon ko almu'awana. Haray etagol haa al amaana wona hakkunde maɓɓe, ɗum ko debbo on anndi on to rewata, gorko on anndi rewata haa moodi mum hooloo ɗum, haa ɓeyngu mum hooloo ɗum, ɓe yurmondira kadi, ɓe faamondira, ɓe nantondira. Ko ɗum ɗo woni haray ƴettere nden laatike. Ko ɗum ɗo woni problèmeji ɗin hella ka ƴettere, haray alhamdulillah, ƴettere nden laatike. Jooni non hannde kadi enen ko marɗen wasiye, ko wasiyoɗen debbo on, ɓay jooni haray ƴettere nden laatike. E kaka Allahu subhanahu wa ta'ala e nulaaɗo makko on wasiyi ɗon. Haray yewtere men nden ko wasiye wonnoɗen e ɗumannaade, kono annditinen ko hombo wasiyete, ko mo ɗiɗo ɗiɗi yewtuɗen ɗo feƴƴi e hoore mum, tawi ɓee ɗo woni ƴettindirɓe, na e hoore zina, wona e hoore bandiyaagal hay fus, ko tawete hiɓe anndi. Parce que Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en, "Wa ashiruhunna bil ma'rufi", wondire ɓe rewɓe no Islam on wi'iri non, no moƴƴiri non, Suratul Nisa, aya 19. Ka Baqara kadi o wi'i, "Wa lahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf", no woodani rewɓe ɓen haqqeeji ɗi ɓe hettata, wano sifa ɗin wonɗi e hoore maɓɓe ɗi ɓe duwa jonnutude, no Islam on wi'iri non, Suratul Baqara, 228. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Wastawsu bin nisa'i khayran", ɓe wi'i wasiye, yani waaje, wasiye, conseiller ɓe rewɓe ko moƴƴi kon. Ko ɗum si Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Haray wallondire dey e hoore ɗiggere nden ko nafata on kon aduna e laakhira, e hulugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Aya 2 Maa'ida. Ɗum ɗo fof hino holla haray jombindirɓe ma ɓe faamondira, ɓe nantondira. Nde wonno ko kamɓe yollidi junngo e faandu, ko kamɓe hawti société on. Haray tigi tigi on, ɓe annda ɗum. Si iwti ɗon, haray azzawjani jombindirɓe ɗiɗo, yo ɓe anndu fi musabaqatin ilal jannati wa ila ridwanillahi subhanahu wa ta'ala. Jombindirɓe ɗiɗo, ɓe anndu ko course ɓe woni e waɗde. Iɓe adondirde fii honno naatoygol aljanna tigi tigi on e heɓoygol wela e Allah. Ko ɓuri moƴƴude e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, wal afdalu minhuma inda Allah ashaddahuma hirsan ala ikramil akhar wa is'adihi. Ko ɓuri non ɓura yiɗeede e maɓɓe kamɓe ɗiɗo ka Allahu subhanahu wa ta'ala, ko ɓurɗo tinnaade ɓuri yiɗude teddingol oya e waɗugol no oya tigi tigi on weltora e hoore ko Allah wela kon. Ko ɓee ɗo, ko oo ɗo haray, wa alaykuma, no fawi on onon jombindirɓe ɓen ɗiɗo, al iktharu min addu'a, ɗuɗɗingol du'a o. Mo bee waɗana hoore mum du'a, waɗana ɗimmo mum on du'a o. E golle kadi moƴƴe, ɗuɗɗingol golle moƴƴe, ɗum ɗo kadi hino waɗɗi. E kadi kamɓe ɗiɗo ƴettindirɓe ɗiɗo mo be waɗa ka hakkille mum, li anna salahul usrati wa sa'adatiha biyadillahi ta'ala. On tigi anda malore nden, wonugol ere, wonugol weltiɗo. Tigi tigi on tawa affaire ji mum ɗin fof ino moƴƴi, hara nawnaji ala, yeddere ala, bandiyagal ala, tooñe ala, nawligo ala. Ɗum ɗo koye juuɗe Allahu subhanahu wa ta'ala woni. Ko Allah tun wawi wadde. Ko sabu ɗum non on tigi o toro Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴinan mo moodi makko e galle ɗen e ɓiɓɓe ɓen ila machallah. Mo be du'ano oya. Fi honnum ɓay malore maɓɓe nden fop koye juuɗe Allahu subhanahu wa ta'ala woni. Haray tigi tigi on, haray an o debbo jombaɗo, par ce que ko on ɗon wonɗen yadorde ko debbo on. An debbo jombaɗo on, ya andu tigi tigi on a jeyama, ɓe Allah teddini, ɓe Allah hawrindini ko yiɗi. Annabaguluji 124 ma, wiyen tun joni 25 haalaɓe ka Qur'ana ɓen ko ɗiɗo anduɗen jombali, ɓe fof hino jombi. Ko annabi Yahya e annabi Isa anduɗen jombali. Hetti ɓen fof no jombi, holli e jaka jombugol Allah no yiɗi ɗum. No yiɗi ɗum ɗo. Jon non an Allah teddinima, jon non hiɗa mari sifaji, jikkuji, comportement ji ɗi duwaɗa tigi tigi on jikkinade hella moodi ma. Ɗi duwaɗa wakkilade hella moodi ma. Ko ɗin ɗon non en wino ko 20 si ɗi teddiroyali en, si teddoyi en wawai oytude ɓay ɗum ko faamingol. Tun andi wowɗo yahude o metta naɓorande. Goɗɗo wonata ha o jombe tawa kanko o anda fi ƴettere hay fus, ma goɗɗo wona ha jomba tawa o anda fi ƴettere hay fus. Haray wasiye arano on ko wasiyotoɗen bandirawo men on, ma ɓiɗɗo men on, ma nenirawo men on. Haray ko tuuqini bi anna sirra sa'adatika fi duniyaki wa akhiratiki fi salasati umuri. Waɗen ka pulal wata tampinin ha feƴƴita, mata ɗuuɗu ha feƴƴita. Haray an o bandirawo jombaɗo. Wiyen sunna e farilla, yani farillaji ko woni nder ton kon e sunnaji ko woni nder ton kon fof timmina. Wasiye ma ara non ko ya andu gundo malore mande. Saabiwal malore mande. Saabiwal wonugol weltiɗo. Yani kendejo aduna e lahira. Ɗum koye piiji tati Allah yowi e mum. Piiji tati. Ara non ko hulugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Hulugol Allah ko njoɓaari, ko saabiwal kadi malore aduna e lahira. Ɗimmun ɗum ɗoftagol moodi ma. Ɗoftagol moodi ma ko saabiwal go kadi jeyangal e saabiwal heɓugol malore aduna e lahira. E yiɗugol ma kadi fowtingol moodi ma, weltingol moodi ma. Ɗum ɗo ko ɗiɗo tati. Si a huli Allahu subhanahu wa ta'ala, a ɗoftike moodi ma. A yiɗi kadi fiyo moodi ma yaaru yeeso. Yo heɓu ɓantal, yo yaaru yeeso. Haray an alijanna on koye juuɗe ma woni. No Nulaaɗo wiruno en no. Si debbo haray o juuli wagutuji makko ɗin jowi, o hoori suuma, o ɗoftike moodi makko, haray hande kadi, haray o naato e alijanna. Ko ɗum holli hulugol Allah, ɗofto moodi mum, yani yiɗa kadi no moodi mum yaara yeeso. Hara na huɗugol mo ma yenna mo tentini, so wi'i mo faala ɗimmo ma tammo ma nayaɓo, on tigi reno e ɗum ɗon, ɗum ɗon no wona ha hay ko yaltinta diina. E haray toɓɓere ɗimmere nden wasiye ɗimmo on, haray ko wallitagol moodi ma, tu'inu zawjaki ala ta'atillahi ta'ala. Haray ko wallitagol moodi mum, wallitagol moodi ma, jon suudu ma, gorko ma on, e ɗoftare Allahu subhanahu wa ta'ala. Andintina mo, andintina mo bil muhafazati ala salati, yo reno e juldeji. Est-ce que on juuli? Est-ce que ko honno, honno? Haray wakkile juulon de e none kadi ɓurɗo moƴƴude, ɓurɗo labeede. Yo ɓe reno e wagutuji ɗin joyi. Wano kanko kadi o wasiyorta ma non ya reno e juulugol ngol. Par ce que dewe ɗen fop julde no jeya, si on tigi naati ka diina ko ɓura landede kon. E suusina moodi mum kadi yo woɗɗito, yani wal bu'du anil kasabil harami, faggitagol ko harmi. Yani si mo yahude waɗanamo du'a o yo Allah hoynan mo, si mo voyage ude ma mo yaltude yaaka golle, yetoɗamo tigi tigi on yo reno non de e gollitirgol ko harmi, wano riba, wano wujjugol, wano fenugol. Miɗo andi on watta sifa ɗin ɗon piiji, kono non miɗo toro on, ta on waɗan en sifa ɗin ɗon piiji, ɗin ɗon piiji sakkitode mum nden hino kaani ka anna ɗo e ka lahira fo. Suusinamo sifa ɗum, waɗanamo du'awuji yo Allah fewnu mo. Ɗum no jeyaa ko moƴƴinta galle maa ɗen. Debbo si jombaama, ko ben makko riisi wo, ko neene makko riisi wo, jogii jawdi wo, si tawi moodi makko tampi, o tampay tun. Haray tati on kadi, meɗen wasiyo ma, an bandiraawo on, wono shakiratun li zawjiha, wona jarnoowo moodi ma. Kala moƴƴere nde o waɗan ma, hay si ko haalawol moƴƴo weltanoɗaa mo, duwanoɗaa mo, nde wonnoo mo jarnataa yimɓe ɓen, o jarnataa Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray wonu jarnoowo moodi mum, après a jarni Allahu subhanahu wa ta'ala. Nayi on kadi, hiɗen lanndo ma an bandiraawo, ya wonu sabiratun ma'ahu, radiyatun bima qasama Allahu laki. Haray wonu kadi dey muññiiɗo wondude e moodi ma. Kala tanaaji ma, tampereeji ko iwrata senngo moodi ma, muññoɗaa. Wona kadi welaaɗo ko Alla senndan ma kon. Alla waɗii ma debbo, tawi ko e suu gorko wonata, ko e ley koyɗe gorko wonata, ka aduna ma yo ka laakhira ma o jaɓaa ɗum. Jaɓaa ɗum, wabu tawi woɗɗitoɗaa kadi anil maasiyati, kala ko wiyetee yeddugol Alla ma, yeddugol Nulaaɗo ma, yeddugol moodi mum, woɗɗitoɗaa e ɗin ɗon piiji ka ɓuri e woɗɗude. Ɗum ɗo no waɗa ma tigi tigi on neɗɗo malaaɗo aduna e laakhira. Jowi on wona kadi harisatun ala ziyadati saqafatiki. Wona kadi relɗuɗo, yiɗuɗo tigi tigi on ɓeydaare ka ganndal ma. A arno tawi ko tajwid tun waawɗaa, etoɗaa haa tajwid on tabita, waɗaa firo kadi. A arno tawi ko hadis seeɗa jogiɗaa, etoɗaa haa hadisaaji maa ɗin ɗuuɗa. Ko ɗum ɗuɗɗinaa ganndal maa ngal, wakkiloɗaa no ngal ɗuuɗira. Fii honno yaa heɓu ganndal, wa ma yuraqqiqu qalbaka ala husni tarbiyatil awlad. Ko waawata wallitaade ma ka ɓernde ma, fii ne'ugol ɓiɓɓe ɓen kadi needi moƴƴiri. Parce que si a janngaali, a waawaa ne'ude. Mo ne'aaki ne'otaako. Goɗɗo non wi'ataa hino ne'i o janngaani. Ko mais janngaa ka neediiji ɗin woni ɗon, si ne'oɗaa. Jooni non sa yiɗi ɓeydaade ka ganndal, ko fii yaa heɓu ko waawata ne'irde ɓiɓɓe maa ɓen e façon e noone ɓurɗo moƴƴude. Yiɗaa kadi fii yo ganndal ngal kadi, wa yuqarribuki ila jannati rabbiki, fii yo ngal ɗon ganndal ngal wonu ko ɓattinay ngal ma ka jeyɗo ma. En anndi janngugol docteur yaagal, maa janngugol karaté, maa janngugol menuisier yaagal, maa janngugol ila machallah. Ɗum ɗon fof ino moƴƴi, kono wa janngugol tigi tigi on ko honno rewrata Allahu subhanahu wa ta'ala, honno wallirta yimɓe ɓen ɓe naatira aljanna. Janndeeji ɗin fof ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, métierji ɗin fof ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ɓay Nulaaɗo wi, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Aray tigi tigi on. E kadi jeego on, wa taghuddu basarak, tigi tigi etoɗaa kadi gite maa ɗen hippaade. Tentini iza kharajta min al manzil, sa yalti ka suudu, sela tigi tigi on argo sifo, "He, mi yii gorko hannde, he, on no laba, he, on no kaani, he, on no fiddi." Sela tigi tigi on argo sifano moodi mum ko yi'uɗaa e laawi, wona ugginiiɗo, no Allahu subhanahu wa ta'ala wasiyori non worɓe e rewɓe ɓen ka Qur'an makko. E sa yahi kadi ka haajuuji fil mujtama'ati diniya, sa yahi ko peera yawɗa, maa ko innde boobo e ko waytata wano non, maa ko tumbondire, hara wonaali tigi tigi on ko ndaaroowo ka kammu, wona ugginiiɗo no Allahu subhanahu wa ta'ala wasiyori en non. Hara na artugol ka haaju jemma on fof, hara ko wowlugol tun ko yi'oyi ton, wasi on tigi kañum ko journalistijo. Ɗum ɗon fof haray tigi tigi on labaaka, jeyaaka e ko labaa kon. Haray ko on tigi e to o woɗi to sifa ɗin ɗon piiji fof. E toɓɓere jeɗɗaɓiire nden kadi, tusajji'uhu ala silati walidayhi, suusina moodi ma, he yo wallito, yo wakkilo, wallito neene makko e ben makko. Yurminira neene makko e ben makko, wano yurminirta neene ma e ben ma non, giggol ngol duumoto hakkunde mon. Wa aqaribihi, e famille makko, bappa e kaaw, yo jokko e maɓɓe, yo wallito ɓe, si mo mari moyen, hara na ya wi an moyen ma, makko on fof ko ya ƴettu naɓira ka mon, wasi ko wujjugol arɗa ɗon, ma wasi an tigi tigi on wana hoɗo arɗa. Ko ya yeeto mo, suusina mo yo yiɗu neene makko e ben makko e famille makko, bappa e kaaw e bandiraaɓe, ɗum ɗo fof yeɗɗa mo yo yiɗu. An kadi yiɗa famille makko on, teddina ɓe kadi. Teddina famille makko on kadi, tentini si ɓe ari hiwragol mo. Wa tukrimuhum idha zaruhu, yani teddina famille makko on, ɓe anda tigi tigi on vraiment, ɓiɗɗo maɓɓe on, ma kotiraawo maɓɓe on, ma kaaw maɓɓe heɓi ballo. Ko ɗum ɗo wi'etee tigi tigi on ɓeyngu moƴƴo. Muññoɗaa kadi, wa tasbira ala adahum, si ɓe ari, tigi tigi on lorraaji ko ɓe addata kon, tigi tigi on ma haalaaji muññoɗaa. Ɓay nde wonno, inna Allaha ma'a sabirina, Allah no wondi e ɓe muññiiɓe. Muññoɗaa kadi yeru taaqa ma on. Muññoɗaa yeru taaqa ma on. Parce que Allahu subhanahu wa ta'ala no weltani ɓen muññotooɓe. O wi, "Wal kadhimina al ghayza wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Allah wi no yiɗi sifa ɓen yimɓe waɗeteeɓe ko mettita no waawno yottaade, ɓe muñño. Allah no yiɗi sifa ɓen ɗon yimɓe. E kadi ko satti fof, ko satti, waɗu ka hakkille ma hara ko ihtisaban lithawabi min Allahi subhanahu wa ta'ala. Ko wonɗa e muññorde, ko wonɗa e haalirde, ko wonɗa e gollirde, loota duusuuji, loota fayɓe, jiiɓa soɓeeji, hara ko sabu ɗaɓɓutugol njoddintin ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Na fiyo moodi ma mante, na fiyo yimɓe moodi ma mante, na fiyo nene ma e ben ma mante, ma yo ɓe weltanoma, ko fiyo Allahu subhanahu wa ta'ala weltanoma. O yoɓoye kadi, wona kadi ikraman li zawjiki, teddinowo moodi mum. Ka haala e ka golle, simo ɗon e si o ala ɗon few, wona teddinowo mo. Wa du'a'u lahu, du'anoɗa mo kadi, wal lutfi, newanoɗa mo, wathana, manta mo kadi tigi tigi on. Wal hadiyati, sa yehi ka mum, hay si ko neldaari ko ndi fanɗi o nelda mo, wa husni zanni, sikka mo sikke moƴƴe ka o yehi o, na wigol o ko bonki tun woni yawde, o no waɗiri ni, o no waɗiri ni. Ta ka o yehi o sikka awa, tanƴinoɗa, ɓanginana mo hiɗa andi ka ka juulirde o yawno, ma ka ka waaji o yawno, na ka wigo miɗo andi ka yawno ɗon. Ɗum ɗo fof jeyata ko moƴƴinta. Si hoɗo ma ngon boni, haray zamanu ma on boni. Si zamanu ma on boni, haray tigi tigi on no hasi hay ka laakara on bonna, yo Allah dandu en. E jeetati on, on tigi debbo on kadi no haani wonde sadiqatun, goonguɗo fii yo association makko, kanko e moodi makko e ɓiɓɓe makko yo moƴƴu, wona goonguɗo fii kulli ahwalik. Yani e kala tigi tigi on e alhaaliiji ma ɗin fof e golleeji ma ɗin, wona neɗɗo haaloowo goonga, gollitiroowo goonga. Wona kadi nadifatun fi malabisik, tigi tigi on hara conci ma ɗin kadi hino laaɓi. Debbo si tuunini hoore mum, debbo timmiri wo parande. Debbo si paraaki tun haray mo kaani, ko o laba fof haray mo kaani. Si o tuuni tun haray mo kaani. Tigi tigi on hay si mo fiilaade o wujo, tigi tigi on ka suudu makko o wujo parfumji ɗin, tigi tigi on. Hara toujours hara barngol ko iwata e makko kon hara na ko luuɓi, hara ko ko uuri. Tentini non ka saambur ka waalagol. Ka saambur moodi makko ma ka ɓe waalato ɗon yo taw debbo on si naati ɗon tawa tigi tigi on himo jogii hara tigi tigi on urngol moƴƴungol hara na urngol bongol. Tentini kadi si kala ka o woni e nder suudu makko non, ko so yaltay tun Islaamu wi'i mo, hara yo accu tigi tigi on paragol. Kono haray tigi tigi on, yo wakkilo tigi tigi on, o wona goonguɗo, o wona laaɓuɗo, o tentini ka saambur moodi makko ma yaasi fof, si nayi na yahugol yaasi, ko yahugol yaasi o itta parfum on, tigi tigi on. E jeenayi on kadi, o wona kadi latifatun fi qawlik, wona kadi newiiɗo ka haala ma. Wa af'alika, e ka golleeji ma, mustaslimatan li zawjika, newaniiɗo moodi mum, jebbilaniiɗo moodi mum. Si neɗɗo, si debbo on holli mawnitinaare, kañum ko sonkay tun, golleeji mum ɗin fof ko girdi girdire, wasi ko karate o woni wadde ma, wasi ko boske, ɗum ɗon moƴƴinta. En andi enen sa moƴƴinaali, si ɗi conseil ji a jaɓata sifa wono ɗi, haa nge moodi ma hutondiri, e waawi ngurdam maɗa fof bona. Parce que de en, o wiya waccitataama. Gero yeeɗo haa jombuɗo ma, o wiyata ma no ko ɓeyngu an o jombi, on ɗon kadi hula. Tawa tigi tigi on ngurdam maɗa bona, tawa hannde kadi wona non hannde kadi bone e hoore bone. Jebbilano moodi mum ka saambur, ka waalorɗo, ka kayborru, yani ka fottoton ɗon. Tawa hiɗa ne'i, so landike ma haaju makko on kadi tawa ɗum hino newi. So wi'i ma adana ndiyam, ma mahin ka suudu, ma tigi tigi on, o hatonjini, tawi ko saa'i hatonjinaaɗo, e hawteede mbalndi, hara ɗum ɗon kadi sattaali. Hay si wonaa saa'i hatonjinaaɗo mbalndi, ko Aisha radiyallahu anha ko ɓe filli ɓen ko hakkunde men Nulaaɗo, ɗin gundooji ɗon, sinaa fii ne'ugol en nun haanaano hay kadi wowle. Kono o wi'i min si tawi miɗo fiili Nulaaɗo hatonjinino e an, ɓe wi'ayno yo mi ƴettu federe nden, yani gudun leyhon kun, ɓe haɓɓitoo ɗum ɗon haa kamɓe e Nulaaɗo, ɓe waɗa ɗon ko ɓe woowi waɗde kon fof, si wonaa hawtugol mbalndi awra e awra. Ɗum ɗo fof ko tindingol en, si wonaa ɗum alaano ko wowli ɗin ɗon fof. E 10 on, tahtammu jiddan an nadafatu badanika. Debbo on kadi no jeyaa e wasiyeeji ɗin, o hittina fii laɓɓingol ɓanndu makko ndun. Na debbo si no sancutude hoore mum, haray nduggu wi no yalta sifa ɗin piiji, ma peɗaali mum fof hino sorti ɗum, e heefetaake, feppidetaake. Tigi tigi on haray ɗum ɗon labaaka. Debbo, si tawi hoɗo makko ngon moƴƴi, hay si mo kaani yo eto, o wona laaɓuɗo, tentini ɓanndu makko ndun, o wona kadi gosotooɗo. Debbo kadi si gosotaako ɗum tigi tigi on, gosagol ko jeyaa ɗum e sunna. Wagu to, wagu to, hay si ko laabi jowi e nder e nder ñallal ngal. Tuma on tigi, sa ene wiya hay si darnaama yon tigi goso si fuɗɗo tigi tigi on juulugol. Jon noon debbo on kadi wattana ila, si o jooɗike haa o wowlaali, o wona gosotooɗo, maa si mo waalaade, o wona gosotooɗo, maa si moodi makko o waalike haa o ɗaanike, moodi makko aroy retard waalagol, o immo o gosoyo. Ɗum ɗo fof ko haray ɓeyde, parce que mo hunduko mum luuɓi haray tigi tigi on, ɗum na huunde welnde fii. E conci makko ɗin tentini ɗi o yaadata ka moodi makko ɗin, ɗi wona laaɓuɗi tigi tigi on. Debbo on kadi o wona, yani, hentiiɗo yeeso, o wona moosoowo, si o yii moodi makko, ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa." Moosugol tun yeeso musiɗɗo ma ko sadaka. Itti noon sikke yeeso moodi ma, o wona mo yeeso mum henti tigi tigi on daa'iman, hara saa'i fof saa'i, o ayna kadi ɓeynguure nden tigi tigi on, o mara kadi gundooji moodi makko ɗin. Wata o yaw e kawte wowlugo, "Moodi an no waɗi mi ɗum, moodi an no waɗi mi ɗum, moodi man no waɗi mi ɗum," ɗum fof moƴƴa. 11 on, wa alayki an ta'lama anna miftaha qalba zawjiki fi kalimatin latifa. Debbo haani anndude kadi saabiwal ɓernde moodi ma nden ko haalaaji newiiɗi, ko ɗum ɗo tun waawirta moodi ma. E moose ma ɗen, e moose ma ɗen, e wonugol newiiɗo, ko ɗum ɗo woni saabiwal ɓernde moodi ma nden. Haalaaji yaltayɗi ka hunduko ma ɗin yaha ka noppi moodi ma ɗin, yo taw ɗin ɗo, yo taw ɗi ɗo tigi tigi on haray ko haalaaji newiiɗi, moƴƴuɗi, regilɗi, hara na wowlugol tun haalaaji boboɓe ma haalaaji feetuɓe. Tigi tigi on. Nenan e ben an si ɓe nangodiri no piiro, menen fof ɓe raɗotono men. Anndi ɗum ɗo fof ko haalaaji jaasinayɗi. Mi yaayan e moodi mum piiruno haa tigi tigi on ɓe fusi yitere moodi maɓɓe. Ne anndi sifa ɗi ɗo fof ko kaaningol hoore mum yeeso moodi. Wowla haalaaji moƴƴuɗi, haalaaji newiiɗi. Tigi tigi hara nanina e moodi mum haalaaji moƴƴuɗi. Si hewti ɗon kadi 12 wasiya on ma conseil mo marɗen on. E debbo on kadi ko tahris an takuna fi kulli laylatin arusan. Debbo on o eto o wakkilo. Si tawi ko kanko tun ka moodi makko, ñende wo ñende hara ko o njombanjo. No parorno o ari ka moodi makko premium ñende fof, so yahay ka chambre moodi makko, tawi mo waywa njombanjo. Na min no waɗi o, gosotaako, loodotaako, urnotaako, kañum ko yawgol tun waalo nanga hirugol. Goɗɗo ñaami ko ñaami wo e ñallal ngal fof, ƴakka e goro, waɗa e bonbon, ɗum ɗo fof, tawi yaha waalora non kadi. On ta hunduko mum, aray goɗɗo ɗum welata yiɗude. Oy debbo on kadi wona kadi weltorɗo moodi mum, hara na kanko ko wiigol tun miɗo ɓuri o valeur, miɗo ɓuri o valeur. Debbo alaa ka ɓurdira gorko valeur. Ka tagudi Allah ɓurni gorko on e baŋŋeeji ɗin fof. Jooni non haray ko ma o jaɓa ko Allah sendani mo kon, o wona kadi weltorɗo moodi makko e kala ko o yiɗi e ko o añi, kala ko moodi makko waɗi, hay si kanko debbo on himo añi, hara o hollaali wondema tigi tigi on wasi ko ɓiɗɗo makko waɗi ko o añi. Si o waɗi ko weli mo kadi, toujours hara debbo on kañum hollata yeeso weltingo, o annda ko saa'i hombo tigi tigi on o haɗata moodi makko, ko saa'i hombo kadi tigi tigi on o weltan, o yamirta moodi makko. Debbo on annda, faama, la budda fil hayati azzawjiyya min at-tanazul. Feere wo alaa, mo jombaama ko ma o cippito, ko ma o wona cippitiiɗo. Wonde ahyanan o woɗɗito an baade ma tuhibbina, wonde piiji ɗi yiɗuɗaa ɗin, tawa a woɗɗitoto ɗi sabu moodi ma. An a ari ko foññe tun yiɗuɗaa ñaamugol, maa ko mbahi tun yiɗuɗaa ñaamugol, maa ko piiji tun, ta moodi ma yiɗaa ɗin, an non ñande wo ko ɗin defata. Anndi haray labaaka. Sika ka telefon ma ka ɗuma, tigi tigi an ko woni wo ko suuɗugol moodi ma, ko yiɗuɗaa ko piiji wonde ɗi moodi ma yiɗaa tun. Ɗum ɗo a accitiray ɗi yiɗuɗaa ɗin sabu makko. Sabu moodi ma. Sabu moodi ma, si piiji ɗin hay si a yiɗi ɗi si mo añi sela. Parce que ɓe wi, "Al-habibu sadiqu yuhibbu ma yuhibbu habibuhu." Wo tigi tigi on weldiɗɗo goongaajo on, o yiɗay kala ko giɗo makko on yiɗi kon. Ko non woniri. Tigi tigi on 13 on, haray an o debbo kadi, haray anndita, waɗa ka hakkille ma, ko tuuginina wona yananaaɗo, bi annahu la yujadu zawjun kamilun illa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waɗa ka hakkille ma gorko timmuɗo ala. Gorko timmuɗo alaa si wonaa Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Alaa gorko timmuɗo si wonaa Nulaaɗo. Waɗa ɗum ka haqqille ma. 14 on, wato hafizina ala azkarika wa wirdika. Waɗa, wattana yila kadi. Julde ma nden, jannde ma nden, zikruuji ma ɗin, ko jantotoɗaa innde Allah kon, alyawmiya, ñande wo ñande, wakkiloɗaa hara waqutuuji ma ɗin kadi ɗi laawaaki ma. Ko wowɗaa janngude kon fof waɗa. Jantooji Allah ko wowɗaa kon waɗa, naafilooji ɗin waɗa, wano juulugol, janngugol Qur'an, woɗɗitoɗaa ko satti fof ndureyaagal, karamoko baatini, yahugol ka maɓɓe, maatindingol yimɓe ɓen. Anndi wi'ugol, "He, min ben an ko karamoko, e min ben an ko karamokoojo wonnooɗo danger, hulɓininooɗo, ma kaaw an, ma koto an, he, ɓen ko karamokooɓe non." Jooni anndi, sa wi'i ɗum haray hannde kadi moodi ma hulete. Hay sa yahi kam, a wi'i, "Hari ko koto an oya, mo mi wiyetinoo ko karamokoojo, e o wi'ino hannde, hanki ma men waala ko ɗum hayno mi ara." Anndi haray, yi'a dogina tun ɓernde moodi ma nden e ma. Wa turuqahu, kala laawi naɓayɗi e ndureyaagal, e mbileyaagal, e karamoko baatiniyaagal, woɗɗitoɗaa ɗum, sela kadi haalugol fii muuɗum. Parce que huunde sa yiɗi nde a wowlay fii mayre, ha? Ɗum ɗo yani on tigi wona tinniiɗo ka diina, wakkiliiɗo ka diina. Ɓe wi 15, wa'lami anna taqaruba badanaki, ma ɗum taqaruba badanikuma min akbari asbabi dawamil mahabba. Debbo on annda ɓattondirgol ɓanndu ma ndun hara ndu luuɓaa ndu kaana. Ɓattondira ɓanndu ma e ɓanndu moodi ma no jeyaa e sabuuji ɓurɗi yaawude fii yo giggol mon ngol duumo. Ko no woɗɗitorɗaa moodi ma woo, ko non giggol ngol woɗɗitori. Ko no ɓattorɗaa mo woo, ɓanndu makko ndun e ɓanndu ma, ko no ɓattondiriri woo, tigi tigi on giggol ngol woniri. Kono ko si tawi on tigi kay no regili. Si tawi o regila, ɗum anndi tigi tigi on haray ɗum yo Allah hokku sa'a. 16 on, tahtasibul ajra fi kulli af'aliki fi baytik. Tigi tigi on ƴetta ko wonɗaa e gollude ka suudu kon njoddi ndin, ko Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓete, wanaa moodi ma. Kono hanki de, on yaano mi fitti ɗo fof, yo nelan ɗon 5000. Yani waawa si jooni ko yo yoɓe. Waawa si an a tanƴinaaki njoddi ka Allahu subhanahu wa ta'ala. E kadi wala takhti, wata wonu monotooɗo. Tawi ɓen ɓe Allah wi wal kazimina al ghayza, moɗoowo tikkere, hay si monike hara anndotaako. Fii honnun, fii ya heɓoy, sabu tampere ko wonɗaa tampude kon e golleeji tigi tigi on suudu ko tampere ko wonɗaa kon fop, e ne'ugol ɓiɓɓe fop, o sonjaaɗo fop, tawa tigi tigi on ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko yoɓete ɗum, ɓay ko kanko woni tigi tigi on yoɓoowo. Hiɗen toro haray kanko Allahu subhanahu wa ta'ala yo yoɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi ndin kon, ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray on tigi waɗa ɗum ɗo fof ihtisaban, hara ko lillahi subhanahu wa ta'ala. Si ewti ɗon kadi 17 on, alay la tarfa'i sawtaki indal hiwari ma'ahu aw amamahu. Sa yewtude moodi ma kadi hara ɗuɗɗinaali sonkowi. Sonko. Ma si moodi ma no ɗo hara ɗuɗɗinaali sonkowi. Kañum no sonka tun, no utto fayɓe no sonka tun. Moodi mum heɓata ka ɗaano. Ɗum ɗo kadi jeyaaka tigi tigi on e neɗɗankeyaagal, jeyaaka e ko waɗata haa an e moodi ma weldon. Ta'tarifi bi anna haqqa zawjika a'zamu haqqin alayk ba'da haqqillahi ta'ala wa haqqa rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Debbo an, debbo on kadi annda haqqe moodi ma on, ko on ɓuri mawnude haqqeeji ɗin fof si feƴƴi haqqe Allahu on e haqqe Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Annda a alaa mo duwaɗaa teddinde, mo duwaɗaa yurminde, mo duwaɗaa wallude, mo duwaɗaa nantondirde, mo duwaɗaa feppondirde, yoɓoyeɗaa ka alijanna, yoɓoyeɗaa njoddi alijanna wa moodi ma. Wa tahtarimu zawjak, teddina moodi ma, wa ahla, e yimɓe moodi ma ɓen fof, akthara min nafsika, ko ɓuri ko teddinɗaa hoore ma, yiɗaa ɓe ɓuri hoore ma, yiɗaa moodi ma ɓuri hoore ma, yiɗaa yimɓe moodi ma ɓen ɓuri ko yiɗuɗaa yimɓe ma ɓen kon. Si tawi Allah wi'i ma tigi tigi on wondema haray haqqe moodi ma on no ɓuri haqqe neene ma, haqqe ben ma, anndi haray tigi tigi on haray ko ya wakkilo, haray haqqe kadi yimɓe moodi ma ɓen no ɓuri haqqe yimɓe ma ɓen. Ndaare ko Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i e suratu Yusuf. Ɓay Yusuf e debbo, yani e patron mum ɓe gerdi haa. Nane aya goto taƴen tun gokkunni Allah wi, "Wa alfaya sayyidaha ladal babi." Ɓahi ɓe raɗondirde tun, ɓe udditi bafal ngal tun, Allah wi ɓe tawi ɗon sayyidaha, kohojo debbo on ka dambugal. Allah wi haali modi makko de, holli e jaka gorko on ko kohojo debbo on, yani ko neɗɗo mo o duwa teddinde. Nane de ko Allah wi ɗum, "Wa alfaya sayyidaha ladal bab." Ɗum ɗo kadi o anda modi ma. Kala mo teddinɗa e hoore leydi ndin, si tawi feƴƴi Allah, feƴƴi nulaɗo, sa teddini goɗɗo e hoore modi ma ko yiite haray natoyta. Wakkiloɗa, renoɗa, modi ma no ɓuri nene ma, no ɓuri ben ma. Kala teddungal ngal joganɗa nene ma e ben ma e kaw ma, waɗu ɓuri ngal ɗon jonna modi ma. E kadi wa takhtarina waqtan munasaban li talabi hawaijik. Ndara kadi sa'i tigi tigo moƴƴuɗo fi landagol modi ma haajuji ma ɗin. Na modi ma no nyamude, ko ɗon wolata piiji ma, ma modi ma no ronki, ko ɗon wolata piiji ma, ma modi ma no suni hino nawni, ko ɗon wolata piiji ma, waɗi ɗum hande on waɗali ɗum, hande on waɗali ɗum, ha tigi ɗum ɗo fof labaka. Si tawi a falji, a bonni modi ma, ma a bonni piiji makko ɗi, ma tigi tigi on a, Allah, seytane jarribike ma, Allah jarribike ma ha a piyi paykum, ma a waɗi sifa ɗin ɗon piiji, jaɓa. Ta'tarifi bi khata'iki, jaɓa ella ma o, vraiment mi toñi, ara yafela. Ara alda ella ɗum kadi. Tigi tigi on, wowlugol kadi holla kañum ko waɗi kon hino haani. E kadi nogay on sakkitoro on. La tatlib min zawjiki ma la yastati'u. Ta ɗaɓɓir modi ma ko annduɗa o, o heɓata feere mum. Si a addani modi ma kadi hunde nde o yiɗi, idha qaddamti lahu shay'an yuhibbuhu la tamnun alayhi bihi. Sa waɗani modi ma hunde nde o yiɗi, wana ya wajitirmo ɗum. Andi ko mi waɗanno hunde kaari. Ɗum andi ko mi waɗanno hunde kaari. Andi ko mi waɗno ɗum ɗon waɗetake. Par ce que Allah wi en, "Wala tamnun tastakthir." Ta hokkitiri jawdi ma ndin fi ya ɓeydo ma fi tampingol. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wala takthiri kadi min al hadith fil hatif. Ta ɗuɗɗin haala wi e téléphone. Modi ma no ɗo an ya wola tun e téléphone. Fil jawwali kadi ka portable ma an kay yaɗa wo ya wola tun, ya nodda yimɓe tun, ya nodda yimɓe tun. An na directeur société. An ya wola tun, ya wola tun. Ka nder suudu woɗɗito ɗum. Woɗɗito haalaji ɗuɗuɗi. E kadi o conseil sakkitoro ɗo, "Wala tusaddiqi kulla ma tasma'ina minan nisa'i fi sana'i ala azwajihim, fa inna dhalika min kaydin nisa'i fil ifsadi bayna zawjayn." Ɓe wi ko sattan ma, o wata hoolo rewɓe ɗimmoɓe ma ɓen ko nanata heɓe manta modi maɓɓe. Mi modi a nyande o jonnay lan 100 000. Modi an tigi tigi on waɗanay lan ɗum, waɗanay lan ɗum. Wata hoolo ɗum de. Par ce que rewɓe hewɓe ko ɗum ɗo ɓe jamforta, rewɓe ɗayɓe ɓen, rewɓe layi fu ɓen ɓe bonna dewle maɓɓe ɗen. Min modi an waɗanay lan ɗum ɗo nyande o nyande. Min ko komi faalawo modi an waɗata. Ko komi faalawo mi defata, ko mi faalawo mi yahata. Ha hooloɗa ɗum, an ara tawa non ɗum marsata. Hara kanko kadi na ɗum woni marsude, kono ɓay o ndaari o tawi haray oɗo ko njofo. Tigi tigi on o waɗa ɗum ɗon. Haray ko ɗum wonno conseil sakkitoro mo marnoɗen fi rewɓe ɓen. Tigi tigi on haray an musidɗo, haray ko ya wakkilo bandirawo, wakkiloɗa fi ɗum ɗo fo yo hakkunde ma e modi ma moƴƴu. Tigi tigi on no jeya kadi e sabuji luutondiral, yeddondiral ma sertigal. No jeya e sabuji ɗiɗo ko kamɓe ɗiɗo no, az-zunub wa adamul ihtisabi, heewugol bakkatu. Kala heewuɗo bakkatu hakkille ɗen ustoto. Ko debbo mari bakkatu boy, ko gorko mari bakkatu boy, piiro iwata ɗum. Par ce que haray sheytane istahwaza alayhima sheytan. E ronkugol kadi waɗugol ko gollata kon ko sabu Allah. Ɗum ɗo kadi perdinay neɗɗo, adday probléme hakkunde makko mo wonde. Par ce que si a waɗiri sabu Allah, a ala probléme. Hay so mo waɗanɗa on yennima, a ala probléme. Kono so tawi ko waɗirnoɗa an na sabu Allah, ko sabu tun yo o mante, si o mantarima ko gere. On tigi kadi no jeya e ko addata sertigal ma probléme, ronkugol gollugol golle ɗen ka suudu no haniri no. Watta qasiru fi shu'unil manzil. Fitta ha seeɗa doña ɗon. Woppa coñci seeɗa, acca ɗiya ɗon. Ko kala ko nangi kañum timminta. Weƴƴita danki kin, accita ngawluuji ɗin no liɓiri, no faaliraa o. Ɗum ɗo. Wal kasalatu zaida, ngaameelo kadi, paresse, ngaameelo kadi, ɗum ɗo kadi hino bonna tigi tigi on hakkunde jombidirɓe ɗiɗo. Adamul muwazanati bayna haqqi zawji wa haqqil awladi wa ghayrihim. Ronkugol kadi anndugol haqqe moodi mum on e haqqe ɓiɓɓe en. O ronka kanko senindirde. Wonde o teddinay gore moodi makko ɓuri moodi makko. Wonde o teddina ɓiɓɓe ɓen ɓuri moodi makko. Wonde o teddina, kanko o anndaa, kanko mo woni tun neɗɗo tun ko bouleversé, no yiltondiri. Kanko o anndaa honno règle ji ɗin, honno ɗi wallinira. E ko wona wano ɗum. Ma gorko on kadi o anndaa, ɓeyngu gore makko aray ɗo, ƴetta ɗo 100 000 o jonna mo. Moodi makko, debbo makko on ɓe wondi ɗo hitaande. Haa hannde o jonnaali mo hay 5000 francs. Jooni ko ɓeya tigi tigi on, ko ɓeya to kanko, o ɗuma ɗum ɗo fof adday problème ka galle. E duumagol kadi deƴƴugol, dawamu samti, an ya deƴƴi tun, ya deƴƴi tun. A wowlata, a watta hay fu, mo lanndii kama ko nun naa hay fus, ɗum ɗo kadi adday problème ka galle. E heewugol fowtere, wal farah, an ko fowtagol, ɗaanagol tun, wa kinno kooru, an ya ɗaano tun. Mo lanndike ma nawnu mi nawna. Ɗum ɗo kadi moƴƴa. Ikhtilaf fi tariqil infaq, yeddondiral ka dépense, ko moodi ma ɗum, min na ɗum, ɗum ɗo yonata, jajankaare en ko ɗum ɗo woni e waɗde, ɗum ɗo waɗi, ɗum ɗo kadi on tigi woɗɗito, debbo on woɗɗito, gorko on kadi o woɗɗito jonnugol ko fanɗi, ta yonata, ɓittingol ɓeynguure mum nden. Wa kasratul lawmi wal itabi, debbo kadi ma gorko yo hayfin ko wiyete feloore, felugol no ŋerma, no ŋerma, no ŋerma tun. No ŋerma tun, hino ŋerma tun, hino ŋerma tun. Hino fela tun, hino fela tun, hino aybina, hino aybina tun. Wa kasratu shakwa, e ɗuuɗugol wullitagol, an ya porta plainte tun. Koto walle lan fii moodi an o. E kaawo walle lan fii mo yiɗa wo, an ya porta moodi ma plainte, ma mo yiɗa wo ya porta ɓeyngu ma plainte, an ya wullito tun e hoore ɓeyngu ma, ya wullito tun e hoore moodi ma. E mone kañum ka yiɗa ɗum wo hino moni, ɗum ɗo moƴƴa. Ɗiɗo ko hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, haray mo be ko yo wakkilo tigi tigi on o reeno e sifa ɗiɗo, si wona ɗum haray moƴƴaani. Ok. Ɗo ka sakkitoode men hiɗen mari wasiyoɗen gorko on kadi. En anndi gorko on ɓay Allah wi'i mo ko "Arrijalu qawwamuna ala nisa." Haray gorko on no jonna doole ka haqqille, ka ƴoyre, ka faamu, ka golle fof ɓuri debbo on. Haray o ɗo kan haana ka wasiyeede. Parce que Allah wi'i ko kanko woni chef on. Yo jannu oya holli mo janngino. Yo dépense oya holli mo marino. Yo holtin oya holli mo holtino. To hannde kadi en anndintinay mo tun seeɗa. No jeyaa e wasiyeeji marɗen ko wasiyotoɗen gorko on, refti o jonniti ɓeyngu makko haqqeeji makko ɗin, wala tuhin zawjatuki, wata jaasin ɓeyngu ma. Wata jaasin ɓeyngu ma. Wata aybin ɓeyngu ma. Foti ko onon tun foti, tentinii non e yeeso yimɓe ɓen. Sa aybinii mo, ma a jaasinii fii makko, ma a jaasinii fii famille makko on, ko rasikhatun fi, ɗum plantoto, ɗum aawoto ka ɓernde makko e ka haqqille makko. Ɗum aawo ka hakkille makko. No woodi piiji goo ɗi waɗata debbo o yejjitantaa ma ɗi abadan. Ko ɓuri wonde hulɓinaade kon fop, ko ɓuri wonde danger kon fop, e jaasingol debbo on, ko tawete o waawataa mo muññanaade. Hay so wowli ka hunnduko o muññike, ko nde yennata mawɓe makko ɓen, maa nde huɗata mawɓe makko ɓen, nde ronkata teddinde neene makko e ben makko. Kankay ko ɗum ɗum tun woni o accantaa ma. Hay so o wii ka hunnduko o acci. Ma an gorko on himmira jawdi makko ndin, an ko ñaamugol ko o mari kon tun, ko ɗum ɗon tun himmirɗa. Ma ko jaasingol mo tun yeeso weldiɓɓe makko ɓen. Ɗiɗo hay so o wii o accanii ma ka ɓernde makko, ɗum ɗo e faasotaako. An ko mawɓe makko ɓen yennata. An ko yeeso yimɓe ɓen aybintaa mo. Ɗiɗo sifa, ɗiɗo piiji. Ɗum ɗo hay so o wii o yaafanike ma, kono a tawa iwataa ka ɓernde makko. Ɗum ɗo hino adda an gorko on, sa reenaaki e sifa ɗiɗo, haray tigi tigi on a alaa ɓeyngu. On wonday kono on wondataa hayatan tayyiba. Ngurndan moƴƴuɗan haray a perdi. E ɗiɗi on kadi an o gorko, ɓay an ko a waajaaɗo. Ko a duwaaɗo waajaade. O wi, "Ahsin mu'amalatika ilayha wa tuhsin ilayk." Moƴƴin wondigal ngal hakkunde ma e ɓeyngu ma, kanko kadi o moƴƴina wondigal ngal hakkunde mon. Ko an woni mo e jannude non. Ko ya jannu mo ko honno yimɓe wondirta. Hannde kadi o anndi, o janngi, o wondira non non. Kono so tawi an ceernoojo on, a wondirta e makko jikkuuji moƴƴi, haray ko honno o jonnirta jikkuuji moƴƴi? Haray ɗum ɗon haray marsata, an ko an woni jannoowo on. E tati on kadi, wa tazkuru annaha tuhibbu an tajlisa ma'aha fi kulli ma yakhtaru bi balik. Annda an gorko on kadi, debbo kadi no yiɗi e problèmeji ma ɗi waɗata ɗin. Yo taw kanko kadi mo yiɗi jooɗaade binde ma, haalana mo, "A, tigi tigi, miɗo faala waɗde ɗum ɗo, miɗo faala waɗde ɗum ɗo." Kan kadi mo yiɗi ɗum. O annday tigi tigi on, hay so o laamaaki ma, kono ɓernde ma nden no yowiti e makko. Kono kala ko waɗata ko bugur a waɗi, o tuma o yi'i wonde ko yaasi o nanirta. Haray ɗum ɗum kadi labaaka. Na farilla e hoore ma, kono welata, haray wela. Kala piyun kun waɗata, ko maa ko o nanira e janamɓe ɓe, maa ko so yi'i tun no waɗe. Haray labaaka, haray mo anndi a considéra mo, ɗum ɗo kadi an kadi gorko on a reenoto e sifa ɗii ɗo. Ɓe wi kadi, ɓe wi eto kadi, la tufrid ala zawjika amalika as-shakhsiyya. No woodi piihoy nder nder yankohoy, ta ƴettu koy piihoy toso koy spécialité ma on ƴetta ɗum fof fawa e ɓeyngu ma. An piiji ɗin janɗi fanɗi fof ko kanko waɗata. Ko kan an a memminotaako hay fus. Ino moƴƴi sa heɓi ɗum hannde, kono woɓɓe kadi jaɓirta non. Piihoy tigi tigi koy ñama ñamoy koy annduɗen piihoy koy fop tawete koy hoore makko tun sarsuɗa. Ɗum ɗon kadi haray labaaka. Ya hawrondira e woɓɓe, kono woɓɓe kañum kadi jaɓirta non, anndita kamɓe kadi ko ɓe yimɓe. Wa kun mustaqiman fi hayatika takun hiya kadhalik. E to wona neɗɗo feewuɗo ka ngurdam ma, kanko kadi o wona e feewuɗo, parce que ko an woni mo e jannude. Ɓe wi kono, iyyaka summa iyyaka, mi haɗiima, mi haɗiima kadi. An tuthira khiyarati zawjatika, saakutugo yewtagol yimɓe ɓen mo ɓeyngu ma no nawli. He, woɗɗito ɗum. Emba ɓeyngu an no nawli, emba ɓeyngu an no nawli. Hee, no ɓeyngu an no, si a accaali ɗum, ko mariage ma on fof o bonay. Kala gorko mo accaali ɗum, no annda debbo no nawli, gorko no nawli, ko gorko ɓuri nawlude. Edi debbo, kono ɓay non ko kanko laama, ko non Allah waɗira, alhamdulillah. Kono acca saakutugol ɗum, waɗa ɗum publié ka yaaɗa o goreeɓe ma e miññiraaɓe ma e mawɓe ma fop, ya aybina o debbo tun. Masalan jooni, dhakkira hina turidu zawaji thaniyatan aw thalithatan, an toujours e wiya non ɓeyngu an no tigi tigi. Mi wino ɗo mi faalan jombude, o wi o waray lan, o waɗiri ni, iya aybina mo tun. Iya aybina mo tun. Wela haray na huunde welde. Hara kadi, wana ya andintin ɓeyngu ma kadi defooji makko, ayibeeji makko feƴƴunooɗi. Wala to dhakkira, yandi no rowani ko ɗum waɗɗa, rowani nde ya kadi ko noɗɗa. 2000, l'an 2000 ko ɗum ɗo wannoɗa. Ko feƴƴunoo duuɓi 20 e ko fawi. Honko ɗum wannoɗa, anditinugol piiji feƴƴuɗi. Ko wal afina anin nas, ko muññiɗa kon taw ɗum ɗon feƴƴino. Ɓe wi kadi an gorko on, ɓay ko an woni hoore société on, iktasib min sifatil hamida, e to faggitoɗa jikkuuji moƴƴi ka haala, ka golle, ka dépense, ka ɓornateeri, tawa mo yi'i ma woyi annda o ɗo, vraiment o ɗo ko moko bani, o ɗo no haana tigi tigi on walliteede. Wa'a, si tawi ɓay ko diina enen fuu annduɗen, wa'a ka nujumi rijali diniya, wona wano star ɓe julɓe ɓen, tawa tigi tigi an kadi si julɓen fotti a haalay, no woodi ko haalda, na e wontugo ko en gooto. Ɗum ɗon kadi haray tigi tigi on wona huunde labaande. Ilzami alhudu wala takhdab. Wona kadi neɗɗo hara wonaali violent, neɗɗo sonko wa deeƴa, hara munotaako kadi ha. Tentini fewndo ɓeyngu ma falji e ma, hara hebbinaali mune wasi tigi tigi on ko waru hoore. Imnahha la taj'alha khadimatan, yurmina ɓeyngu ma wonde hara waɗaali mo boydiijo, golloowo, an golleeji ma ɗi fop ko kanko waɗata. Ɗum ɗon kadi haray moƴƴa, ɗum ɗon kadi haray labaaka. Athni ala zawjatika hiina yastahiqqu biha. Mantu ɓeyngu ma, fewndo tigi ɗum tawete mo anndi e manteede, anndinaa mo ko waɗi ɗo kon hino moƴƴi. Ko ɗum si Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man lam yashkuri nnasa lam yashkurillah." Rawahu Tirmizi, ɓe wi, neɗɗo mo jarnata yimɓe ɓen, si ɓe waɗanii mo ko moƴƴi, haray o jarnata Allah. E ko ni sa o ɓeyngu ma, o nokkugol soɓeeji, loota duusuuji, fitta cuuɗi, loota, wuppa, liila, paasa, ɗum ɗo fof defa, yaha marse. Ɗum alaa taƴondirde, na hannde, wanaa balɗe ɗiɗi, na balɗe tati, wanaa balɗe nayi, wanaa balɗe jowi. Ɗum ɗo kañum no kontini tun, ɗum ɗo hino kontini tun. Tigi tigi on anndinaa mo, tigi tigi on ɗum ɗo, hiɗa weltanii mo ko golle njanani. Miijitee goɗɗo gila fuɗɗii defude. Duuɓi 30 goɗɗo no defude, eno woppude, eno fettude, haa hannde o wiyaali vraiment a golli. O waɗanaaka du'a o haa hannde, o yoɓaaka haa hannde. Anndi ɗum ɗo, en tout cas, ɗum ɗo welataa bus. Haa hannde noon ya holli wasi o haa hannde o waɗaali hay fus. Haray ɗum ɗo kadi, tigi tigi on woɗɗitoɗaa kadi ko wiyetee attawbihul kathiru, felande ɗuuɗunde, ñaaɗugol ɗuuɗungol. Ano ñaaɗi tun, ma jaasingol ɓe. Woɗɗitoɗaa e ɗum ɗon. Jentitanoɗaa mo kanko kadi, ahyanan wonde, taa si ɓeyngu ma no haalde, jentitoɗaa ko haalata. Faamondiraa e makko, jentitoɗaa mo. Wa tush'irha annaha ma'a man min ayyi khatarin, anndinaa mo vraiment hiɗa daranii mo, kala tanaa ko o heɓi haray ko onon wondi, hiɗa daranii mo. Tigi tigi on ko a wallitotooɗo mo, si o nawni, si o heɓi suno ila masha Allah. Faaminaa mo kadi a welsindaaki e makko, a welsindotaako kadi. Ɗum ɗo o annda ɗum, o annda tigi tigi on himo jogii ballo. Kono si goɗɗo iwii ka neene mum e ben mum ko o lanndinoo fof, ɓe wari ɗo tawi ko hoyre e yennoore e aybinoore, est-ce que ɗum o weltoto? Ngurndan ɗam moƴƴataa. Ɓanginanaa debbo on annaka kafilun bi ri'ayatiha, an hiɗa fawtanii mo aynugol mo, waɗa mo piiji ɗin fof. Wata wonu kadi, wala tatma'u fi mali, wata tanƴino jawdi makko ndi, wa mali ahliha, e jawdi famille makko on. An a yahay ɗo, ben ma no mari jawdi, a addantaa en. Ma ndi jawdi ma ndi marɗaa fof, an a jonnataa lan ɗum hay fus, e halfinoya ɗo yimɓe. Ay, o halfini ko parce que a holnaaki. Ɗum ɗo fof, itta haqqille ma e muɗum. Reenoɗaa kadi minal alaqati gayri mubaha, relation ji bonɗi. An ko an e rewɓe tun hawti haaju. An ko an e rewɓe tun, ya nodda rewɓe tun. A yewtataa e ɓeyngu ma, a nodday ɗo ɗum honno Messenger, wowlda ɗo e rewɓe yimɓe, haa, e oɗo ko ɓeyngu goreejo an, ko Amérique woni, oɗo ko ɓeyngu goreejo an, himo France, oɗo ko ɓeyngu goreejo an, himo Canada, mo waɗiri ni. An jemma on fof ko rewtugol tun, ya jogii relation ji rewɓe tun. An a alaa gorko hay gooto mo welduɗaa, ɗum ɗo kadi labaaka. Wa tastaqim bayna hubbika laha wa hubbi walidatika wa ahlika wa kun mustaqiman. Régla kadi, waɗa mesure on haa moƴƴa. Giggol ɓeyngu maa ngon, e giggol mawɓe maa ɓen, e giggol siɓɓe maa ɓen, e giggol siɓɓe makko ɓen. Waɗa no haaniri non, no anndaa ko ɓe maa ɓen ɓuri, kono hara ɓee to kadi a wiyaali ɓe ko ɓe fus. Wonanaa kadi ɓeyngu maa wano yiɗuɗaa yo wonirane non. Watti an kadi jooɗii miijoto, e min kadi hara ko mi debbo nun, hara ko o debbo jombunoo lan. Hara min mi wonno debbo, oo ɗoo debbo wonti gorko, o jombi lan. Ɗii golleeji ko waɗata ɗoo ko fof, dankagol ɓiɓɓe tato no bambi oya, no sekki oya, no jogii oya e ngoya junngo to, ɗum ɗoo fof, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Ɓe no bawla e makko tun ka danki fof, ɗum no bawla ara kadi. Tigi tigi on anndu o hino yangi. Ƴetti place makko on, watta hoore maa ɗon, sansindira. E kala non ka teerenji ngurndan waɗa ɗum, no yiɗuɗaa yo wa'ane non, an kadi wa'anaa mo non. So yalti kadi ka suudu makko, yo taw an kadi ara hiɗa moosi. Si o arti ara hiɗa moosi. Ɗaɓɓaa mo tigi tigi on, an kadi waɗa du'a o. Tigi tigi on, ko sattan ma o kadi hara juhaali mo. Naargol tun naata ka suudu bugur. Naata ka suudu tun bugur, wasi ko tigi tigi, wasi ko dow tun iwtuɗaa piitiɗaa. Yo taw tigi tigi on a juhataa mo. A konkay, a salminay, naargol tun bugur naata. Ɗum non kadi haray labaaka. E waɗa kadi ka haqqille ma, ko noogayaɓo on ni sakkitoro on, waɗa ka haqqille ma wallitagol ɓeyngu ma, yoga e golleeji suudu tigi tigi on, sino newano ma, moƴƴoɗaa e makko kadi, moƴƴoɗaa e ɓiɓɓe ma ɓen kadi, tigi tigi on, E ko waytata wondira e makko no newori e hoore teddungal e haalaaji e du'aawu. Tigi tigi on wonda e makko no Allah wiiri non, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Haray tigi tigi on ko ɗiɗo conseil ji wonno ko marnoɗen, ko Allah waɗi en waɗi leere timmunde tis. Haray juuti kono si tawi moƴƴi ko min Allah subhanahu wa ta'ala, si tawi moƴƴaali ko haaluɗon e seytaane, hiɗen wi'a haray marɓe problème ƴettere ɓen fop yo Allah hoynan ɓe. E marɓe problème ji ɗin ka anna ɗo haa laakara, eɗen toro yo Allah hoynan ɓe, hoynana julɓe ɓen fop. Kala ɓe haajuji min moƴƴi ɓen fop, yo Allah ɓeydu ɓe moƴƴinangol. O waɗa en fof hoɗoyooɓe Jannatul Firdausil Aala, enen e ɓeynguure meɗen. Tigi tigi on o moƴƴinana en jikkuuji rewɓe men ɓen e jikkuuji worɓe men ɓen. O okka en koɗooli moƴƴuɗi hara ko fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Haray tigi tigi on ko ɗum ɗo. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Ko أخوكم في الإسلام محمد ياسين جالو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.